Assalamu alaikum. Bandiraɓe on kofnama on gilanama khairuji ɗuɗɗi latiɗi ɗi duniya be alahira. Mo moɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar Emana. Mi wardani on be videowol kesol dow ko larani TikTok. No on keftirta TikTok je ɗo yoɓa be TikTok je yoɓata. To aɗon mari TikTok je ɗo yoɓa ma to falila alhamdu shikenan siwtake. To a marai TikTok je ɗo yoɓa aɗon mari simple TikTok je wala yoɓa bo tokkam hedini mo ramɗo mi holle ne a waɗata create konte TikTok je ɗo yoɓa amma a nasta heɓugo cede hedi TikTok bana min mi fuɗɗi heɓugo cede ha TikTok nyalɗe ɗo. Hamo ina jonde. To a wara tefa application mara je TikTok bandam. Yauwa nda ɗo on application mari je TikTok. To a nasti nder TikTok aɗon mari haje munyugo seɗɗa heɓa maɓɓitam. To maɓɓiti bana ni a yi'an nda waddi video. Yauwa aɗon lara video amin. Aɗon lara video amin Abdulkadiri haɗo a yi'an please ni ha konte je Abdulkadiri a yi'an please. Sai a yi'a dow please man bana ni sai a wara yi'a ɗo bo like a ɓiɗɗa haɗɗo. Ɗo bo sai a wara ɓiɗɗa commentaire a windana amin ƴamol maɗa je a mari haje pat a ƴama hedi ɗo. Ɗo bo foti a sube garda video majum yauwa yake to a sukliti a wara a larta video majum. Ɗon sai wara en nasta nda ha profile haɗɗo. To a nasti ha profile haɗɗo ɗo TikTok je mi create ni goɗɗo fere nane TikTok je ɗo yoɓa mi create ni mo. Amma kadi en hollirta be ɗo majum an holla on be TikTok je mi create ɗon mari abonnement nef ha ton. Nda ɗum ɗo. Abdulkadir 90 ta nasti TikTok amin di Abdulkadir 90 ni ɓe waddante page amin je ɗo je TikTok ɗo. Yauwa non yiɗon mari 11 abonnement ha ton min mi abonné ha yimɓe guda 4. To on yi banni ɗo TikTok fere on yi'an waddana on palel fere haɗɗo bana valisel ni. To on yi ngel ni ɗum alama yoɓugo. To on yi'ai ngel bo on wara on nasta haɗo. To on nasti haɗo ɗo ma ɗum alama on a heɓan cede ha konte TikTok ɗo alama on TikTok je ɗo yoɓa on kenan. To TikTok je yoɓata hollatama ɗo ɗo. Sai wara nasta creators tools ɗo ɗo. To a nasti ha ton maɓɓitante bana ni. To maɓɓitan ma alhamdulillah. A yi'an TikTok je simple je wala ɗo ɗo je yoɓata ɗo on yi'ata ɗo ɗo on tawata ɗum hatton. Creator rewards programming work with artist nda subscription to nda creators marketplace to ɗo fu ɗum hunde on je ɗo holla alama a heɓan cede hedi TikTok mara. To ta nasti haɗo go waddante hollete sarɗiji je TikTok mari haje a cikina ha TikTok fuɗɗa yoɓugo mana bandam. En nastan en lara ɗo man haɓɓi latorago bandam. Bandiraɓe am holla on TikTok je wala yoɓa bo. To ɗo on TikTok je wala yoɓa. On yi nda ɗo on TikTok am je wala yoɓa. On yi haɗɗo mi ɗo mari 5025 abonnement amma TikTok man wala yoɓa. Simple TikTok. Sai to a mari irum video live en irum gif je yimɓe hokkete hedi video man none be ko nandi majum. Amma TikTok je to ɗo je ɗo yoɓa bo kanjum kam ta a cikini sarɗiji 10,000 abonnement be 5,000 video ta cikini kanjum ni shikenan TikTok yoɓete na be wonnugo wakkati. Ngam majum to ta wari a ini ha didi tati toɓɓe tati ha dogo ta ini aton ni sai a yi'an creator tools sai wara a ina ha ton. To a ini ha ton a munya seɗɗa. To a ini ni waddante bana ni TikTok je wala yoɓa bo ne hollata fere. Na on yi je nane ne holli fere je ɗo bo ne holli fere nda kanjum kan live give be subscription kanjum woni foti yoɓe. Amma wala a sai to a cikini ni TikTok yoɓe waye waye ɗo kam wala hatton. Ngam majum ɗo on ne a tokkorto a hefta TikTok mara ɗum ɓe ɗo yoɓa na ko ɓe wala yoɓa je yoɓa je ɓe yoɓa je foti ɓe yoɓe na ko je fotai ɓe yoɓe. Ngam majum mi hofna mi lanake on hairuji ɗuɗɗi ta yejjite abonugo ha page meɗen je TikTok be inugo haɗo. To on ini haɗo on ɓiɗana en like haɗo on wara on ƴama ƴami moɗon hedi commentaire haɗo on winda ƴami moɗon sai on envoya. Ɗo bo foti on subi garda video majum wakkati fere on wara on larta
video majum. Mi ofna mi yalana ki on hayroji ɗuɗɗi sosai. Ɓe ɗo enen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.